jam ñalli bandam hande ɓe yinno jewrude mon ko heewi nan waɗa programme jinnomi haalde ko faate holno islam hanɗiniri wone meɗen jinnomi haalde banggue Sénégal holno fulɓe heeɓe mbaɗa toon wolofisé donc processus acculturation gonɗo Sénégal o e gonɗo Mauritanie aussi mbiɗa yinno haalde gueɗe kewɗe tan ganduɗon rendo meɗen ina tiɗɗa hen ina waɗa rencontré oɗo saaha mais hande mi haalanto moɗon goɗɗum par ce que ñanden tan mbeɗa haaldanno e goto e sehilabam eh bien hawima quoi par ce que débat o hawima nde mbimomi de ina waɗi fulɓe innitortoɓe fulɓe iwde mumen ko fulɓe kono kalata pulaar oui min mbiyatamiɓe les fulɓe non pularophone ouais on nani kam no fewi eyo anduɓeɓe on ciftinta tan e ɓe ganda ɓe gandine wona eyo momi haalan mon ɗo joni leƴƴi e nder Afrique ɗi ganduɗon e iwde mabɓe ko fulɓe wonen ni ene innitoro fulɓe ga heddiɓe natti innotorade fulɓe et ha jeehi mbaɗi créer leur propre ethnie leur propre groupe social walla groupe humain no jiiɗirɗon foof quoi eyo puddorɗen ɓurɗo webdo ɓeɗon kam ko fulɓe sans nul doute innirtorto kadi ko fulɓe mais ko juste ɗemgal mabɓe natti wonde pulaar woni Wassoulou le royaume de Wassoulou et les habitants de Wassoulou qui sont les Wassoulons ɓurde mabɓe wadde représenté oɗo saaha ko Oumou Sangaré oɗon gandi onon foof Oumou Sangaré eh bien Oumou Sangaré ko Wassoulon e kamɓe koɓe fulɓe e kadi eɓe tini pulagu mabɓe eɓe parnori pulagu mabɓe komi goni ko kono ils vont clairement te dire minen komin fulɓe mais min kalda pular voilà meɗon kam y a pas de débat parce que ɓe cuuɗaki koɓe goni ko eɓe tini koɓe goni ko kadi eɓe jabotiro ɗum mais caɗele ara ko leƴƴi keddiɗi ɗi keɓormi haalande moɗon won hen in ɗon jaɓan moɗon koɓe fulɓe mais won hen ko ma witto ara ma askoji mbaɗe waɗa révélé koɓe fulɓe quoi woni hande sen mbi les Songhai empire Songhai ko empire à la base qui est Peul qui a on va dire noué des alliances avec d'autres leƴƴi ɓaleɓe woɓɓe et ils ont créé l'empire Songhai ha joni héritage mabɓe keddiɗo e nder Afrique o e wonni mabɓe innittortoɓe Songhai eh bien ɓeɗon Songhai noon seeɗa heddiɓe gande koɓe fulɓe iwde mabɓe ko fulɓe e gueɗe mabɓe kewɗe ni ga e pinal mabɓe ko pinal fulɓe sen gummima ɗon duttoɗen Afrique du Nord oɗon gandi Afrique du Nord ha joni fulɓe ene keddi toon ñanden tan on jii won yimɓe mbaɗɓe découvrir fulɓe nder Algérienne et tout ça eh bien gande aussi hewɓe hande waɗoɓe innittortoɓe Touareg innittortoɓe Berbère innittortoɓe Tamashek e mandani hedde hen tan ɗeɗon gueɗe eh bien gande hewɓe mabɓe mbiyani kamɓe foof noon mais hewɓe mabɓe ko fulɓe heddinoɓe Afrique du Nord ɓe eh bien ɓe jillitiri e mataw e leƴƴi woɓɓe ɓaleɓe gonnoɓe heddiɓe toon ɓe kadi et ils ont créé le groupe Touareg Berbère etc on pamira en lukkitta hen no fewi gande tan hewɓe mabɓe kadi ko fulɓe sen gummima ɗon garten banggue Mauritanie eh bien banggue Mauritanie eɗen jogui konngol ene jogui toon leñol ngol mbiyeten safalɓe et kadi enen eɗen keewi bon c'est le mot vient du fait de l'histoire mais eɗen mbiya safalɓe reedani mais safalɓe gande son ƴettima safalɓe aussi ƴetti ɗon ko quelque part ko koye moɗon par ce que safalɓe ko vraiment ko métissage hakkude raneɓe arabeɓe arɓe e nder Afrique du Nord ɓe les envahisseurs et les Peuls oɗon région joni noon ndeɓe jillodir nde métissage wa nde eh bien yalte mabɓe leñol safalɓe leñol safalɓe ngol jiyaton ngol ko mocce mabɓe walla ko heewe mabɓe ko fulɓe e aussi koltu mabɓe son jii noɓe mbayni noɓe cifrini mon jii hen gueɗe fulɓe e kadi gueɗe bédouanji donc foof ɓe jillodiri e oɗon banggue eɗen mbawi wiide ko mocce
kadi son tarikaji kamɓe koye maɓɓe ni woni maɓɓe ni ga ouvertement ils vont te dire e nder clanuji maɓɓe ɓe jogui le clan wiyoɓe koye mumen innitortoɓe koye mumen masina innitoride koye mumen masina quand même il y a plus de doute possible gande ko fulɓe tan innirtorto inna nokkuji mumen masina. Alors, c'est Ngoumima Bangi Safalbe, nous avons la même chose du côté Sénégal. Hande Djulfube, eh bien, Djulfube ko fulbe. Be Ngoumi koy fulbe. Et ko, voilà, ko yimbe fulberam. Il n'y a pas d'emgal mabe ko ndaba pular, ko créolisation pular, wala le verlan, une langue vernaculaire du pular. Et finatawa maɓɓe gueɗe kewɗe maɓɓe kadi so ƴewrama eh bien ko gueɗe fulɓe ɓe concirto ha heddi caysiyagal maɓɓe ngal mais sona ɗum ko heddi ko foof koɓe fulɓe kadi ɓe mbawa wadde ɗum nié wittuji ɗi so afan eɓe mbaɗa ɗum nié mais eɗen gandi kamɓe ɓe gandi gongo to heedi koɓe fulɓe somi belama somi mettam koɓe fulɓe voilà bandiraɓe ko ɓeɗo tan gare haqqillam ngol ɗo mi anda so tawi onon o miijima leƴƴi goɗɗi taw iwde mumen ko fulɓe holto mbaɗe hésité wadde ɗum e nder commentaire et puis voilà bandiraɓe kaɗen ɗo hannde yo jaam e kisal wone moon.